Haray ɗo ko keefeero, keefeero. Wonno ko wona ŋiñireede ɗum ɗo, aybinireede ɗum ɗo, subhanallah. Tawi ɗum ɗo si jantaama, fii kala ko o keefeero, ɗum ɗo liɓay valeur makko on. Ko honno non julɗo kañum waata yaarude e ɗum ɗo? Jentoɗen aaya on. Allah daali, "Manna'in lil khayri", on haɗoowo moƴƴere. Ɗum ɗo fof ko neɗɗo mo ɗoftataake on ni. Mo Allah wi on to Nelaaɗo on wota ɗofto, ɓe wi ko ni woni sifa makko on. Manna'in ko haɗoowo kadi lil khayri, waɗugol moƴƴere. On anndi o ɗo, degré bone makko on feƴƴiti. Jooni kanko o wonino taw o watta moƴƴere few, o yiɗa waɗugol kala ko tawata ko Allah waɗante. Si tawi non ko waɗugol moƴƴere fii yo innde makko nden ɓanto, ɗon a taway ko o yeeso e mum. Ɗon wonaa fii moƴƴere fii Allah o waɗiri, ko o waɗiri ko fii honɗum? Ko fii yo yimɓe ɓen yi'u mo, fii yo o mante, maa fii yo hettu intérêt goo, fii yo heɓu place hakkunde makko e yimɓe ɓen. Ɗo naa moƴƴere wiyetee. Ko wii ɗo manna'in lil khayri, ko kala ko tawi moƴƴere fii Allah wowlete, kanko on o waɗata. Bal naa ɗon o hatti, jooni o wonino haɗoowo yimɓe ɓen ka tawi waɗu moƴƴere. So o yii yimɓe ɓen no faala argol naata Islam, o innata on naatu. No wayi wa hannde, si innama fii sabilillahi waɗen ɗum ɗo, goɗɗo innama yeeɓe koko ñaama tun won ɗaɓɓude, ta waɗu, he min mi watta ɗum, ta waɗu. Hara non seulement a watta, décourage a yimɓe ɓen kadi waɗugol moƴƴere. Kala ka yi'uɗa goɗɗo no fokkiti, haraɗa ɗum ɗon ɗa jalousie mo, a faalaaka waɗde moƴƴere nden. Ko ɗum woni manna'in lil khayri, on haɗoowo moƴƴere, mu'tadin, jaggitoowo e yimɓe ɓen. Kala taw mo yi'uɗa hiɗa ɓuri, a jaggitay e hoore makko, a tooñay mo. Si ko jawdi ɗa waawi mo jattude, a jattay. Si ko wa mo waaɗa piide, a piyay mo. Jooni fottaɗo tun e goɗɗo fii tun ɗa ɓuri mo. Inna ndaari ɗa ukka lan nduggu, ndaari ɗa wicca lan loope, ko ɗum ndaarirta lan ɗen gite, piyaa mo, sonjaa mo. Ko ɗum woni mu'tadin, jaggitoowo, bewa e hoore yimɓe ɓen, athimin, ɗuuɗuɗo bakkaatu. Ko woni athimin, ko bakkonɗinɗo, yani ko waɗoowo bakkatuuji haa feƴƴita, hara haajaaka. Julɗo. Ɓay ko fii julɓe ɓen wowleten. A haanaa wonde 24 heures, ronka miijitagol, ndaara bakkatuuji ɗi waɗɗaa ɗin, toroɗaa Allah yo Allah yaafo ma. Surtout enen hannde tawɓe ɓen bakkatuuji men ɗin kaka juuɗe men woni. Aranun hari ko a ƴettu koyɗe ma ɗen yahana. Jooni non kaka téléphone ma. Ko ɗon arata ndaara si ko a sonnaajo, yi'a worɓe wi'a moodi o gorko ɗo no laba. Moodi o gorko ɗo no dari. Ɓernde ma yaha e makko. Haramun, no harman ma. No harminay non worɓe ɓen ndaarugol, yani enjennagol ndaarugol rewɓe ɓen. Worɓe ɓen jogoo téléphoneji mum ɗin ndaara hannde kala, Allah waɗi rewɓe hannde ɓe woni wirtiiɓe. Tawa kala ka ndaaruɗaa, a yi'ay ɗon debbo ndaaraa ɗon haa. E piiji goo kadi harmuɗi ko wonaa yi'eede, wonaa waɗeede. Idan, ɗo athimin ɗon ko ɗuuɗuɗo waɗugol bakkatu neɗɗo. Hiɗa duwa hasbude hoore ma, ndaara bakkatuuji ɗi wonɗaa waɗde ɗin, toroɗaa Allah yo Allah yaafo ma. Hara ɗum accaali ɗum defondira. Si defondiri haa ɗuuɗi, ko ɗum provokata halkeede neɗɗo. Si woni halkeede, ko ɗum provokata haa goɗɗo pottine yurmeende Allah nden, tawa hannden kadi o miijataako waɗugol ko moƴƴi abadan. Hannden kadi seytaani ɓurnii mo ɓoggol, bimbi weetuɗo wo, programmeji makko ɗin ko honto Allah yeddete. Programmeji makko ɗin ko honno heɓirta mbuuɗi, ko honno heɓirta conci, ko honno heɓirta suudu labaandu, ko honno heɓirta oto no heɓori wo. Hay so no harmiri yo heɓo tun. Si neɗɗo hewti o degré ɗo, tawa o miijitotaako jemma, o mara jemma leer mo o miijitoto, o mara bimbi na ñalorma, nde o miijitoto o inna moodi, mi ɗuɗɗini yeddugol Allah. Yo Allah yaafo lan. Allah mi torike ma accanan. Mo feƴƴi o degré, tawi o hewti hannden kadi, o miijitotaako, hara o heɓi problème ka Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah dandu en ɗum. Idan, Allah daali ɗo, utullin ba'da dhalika zanim. Utullin ɗo ko o bewɗo, ko o ƴettitiiɗo e hoore yimɓe ɓen, ko o mantiiɗo, ko o ɓurnoowo hoore makko. He min valeur ma hewtalan hay ka holɓundere. Ɗen anndi ɗen ɗuuɗi koye wolde ɗin konnguɗi. Min valeur ma hewtalan ka holɓundere. Min ko mi annda ko mi tippata ɗon a hewtata ɗon, ma ɗum ko mi suddoto. Ɗen anndi haalaaji ɗi yimɓe ɓe wolta ɗin. Fii hollugol min lan ɓurma valeur. Musidɗo julɗo, si Allah ɓurnima e hoore yimɓe ɓen, wota jaɓu hollugol an ɗa ɓuri ɓe. Ko fanna ma ɗa tippinde hoore ma, Allah ɓurnata ma dow. O jikku mo wi'uɗen to Allah mantiri Nelaaɗo on, "Wa innaka la ala khuluqin azim," no tawano e jikku Nelaaɗo on tippintingol hoore maɓɓe. Sina hara ko diina Allah kan mema. Ko kamɓe ɓe toltono ɓe hawtida e miskinɓe ɓen fop. Ɓe ñaamida. Miskino arayno tawa ɓe ara ɓe mari programme hittuɗo, ɓe accita programme maɓɓe on, ɓe jooɗo, ɓe heɗo o ɗo. Kono ɓe makatano min ko mi annabaajo, min lan ɓurma valeur ma hewta argol lanndolal lanndal. Yaw yiida e Aboubacry lanndoɗa on, non immina on yo ar. La, Nelaaɗo ari fop no marno accès ka maɓɓe. Fop no marno accès ka maɓɓe. Idan an kadi, wota wonu neɗɗo ƴettitotooɗo si koni ko golloowo ma, woni ko moodi ma, woni ko siina ma, woni ko ɓiɓɓe ma, woni ko pecciraaɓe ma, siɓɓe moodi ma, no wa'i wo no o wa'i, musiɗɗo julɗo. Ta hollu mo an ɗa ɓuri mo, accu Allah holla mo ɗa ɓuri mo. Accu yimɓe ɓen yi'a an hiɗa ɓuri mo. Accu kanko tigi o jooɗo o yiyana hoore makko hiɗa ɓuri mo. Yo taw kadi ko ka moƴƴere mantorta hiɗa ɓuri mo. Na fii ɗa mari conci labaaɗi ɓuri mo, na fii ɗa gaari otooje ɗe o gaara, na fii ɗa darni ko o darna, na fii business ma no ɓuri mo. La. Ɗum ɗo fof, Allah no waawi ƴettugol ɗum e nder seconde. Miɗo tanɗini enen ɓe wonɓe ndaarugol o vidéo ɗo fuu, en yii ko feƴƴi kon e ko woni kon feƴƴude fewndo ɗo Californie. Waalotonooɓe jemma tawa dans des grands châteaux. Ɓe sikka ɓuri maɓɓe alaa, bimbi gooto weeti tawi suudu maɓɓe ndu wonti ndoondi. Tawi alaa waɗɗo ɗum sinaa Allah. Idan, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum woni ɗo, utullin, mawnintiniiɗo, bewoowo, hollitoo, kañum no ɓuri yimɓe. Julɗo taduwaaka siforde ni. O wi, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗo kadi fof, zanimin, ko o ŋiñaaɗo. Ɗo lan fala e watta yiila ɗo. O yiɗi sifaaji ɗi Allah sifiiɗa fof. Kaw fuɗɗino dow to o inni ko ño'oowo, ko ɗuuɗuɗo wowndugol, ko jaasuɗo, ko lo'uɗo, ko waddindiroowo yimɓe, ko haɗoowo moƴƴere, ko jaggitoowo yimɓe ɓen tooña ɓe. O wi'i ɗo kañum kadi ko mawnintiniiɗo, o ari o wi'i ba'da zalika, ɓaawo ko ko jantaaɗo fof, no wayi ko Pullo Fuuta ñata kon, sitta ɗum ɗo fof, kono tawa kadi e hoore ɗum kadi ko ŋiñaaɗo. Ko ɗum ŋiñaaɗo, woɓɓe inna ko ño'aaɗo. Ko ɗum ño'aaɗo. Awa ko ɗum woni ko wi'aaɗo na o ɓii halal. Ko o wi'aaɗo awa ko o fattuujo. Fino faamire. Allah wi ba'da zalika, ɓaawo ɗi jikkuuji bonɗi ɗi o mari ɗa fof, o reconnaissaka kadi ka baabe makko. Ina o ɓiɗɗo halal. Jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. O wi'uɗen o wonaaɗo wowleede fii mum ɗo, hari ko keefeero ni. Leydi Makka, jakatay heeferaaɓe ɓen tigiri, si goɗɗo jibinaama e ɓaawo dewgal, ɓe haray ko ŋiñaaɗo, haray o mara valeur ka maɓɓe. Sina o heɓu jawdi haa tawi ko ma o nafa ɓe. Ɓay tagaaɗo on kan no muulira wondema neɗɗo no o wa'i wo, jikku mo o jogii wo, si Allah okkorii mo jawdi, o woni nafoowo yimɓe ɓen, ɓe yiɗay mo. Hannde kadi ayibe makko on suuɗoto. Kono Allah wi'i en ɗo, ba'da zalika, ɓaawo ɗum ɗon fof, zanimin, tawi ko o ŋiñaaɗo, ko o ño'iraaɗo wi'eede, na o ɓii halal. No anndanoo ɗum. Jooni noon, enen musiɓɓe julɓe, si tawi keefeero, tawi ɗum wonanay mo hersa, wonanay mo ella, wonanay mo ko o liɓirte valeur, parce que ko Allah jantori ɗum ɗo fof, ko liɓugol valeur makko on, ɓay himo mawnintinaade yeeso yimɓe ɓen, himo mawnintinaade diina Allah kan, himo mawnintinaade Nelaaɗo Allahu on. Ko ɗum Allah siforii mo o, ɗum ɗo fof. Jooni noon, si tawi keefeero, tawi ɗum ɗo si sifaama e makko, o jaasere e makko, ko honno julɗo, ɓii julɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkilotoo yahugol ƴetta reedu, reedira ni, rondoo ndun reedu adda ka mawɓe makko ɓen? Tawa o kadi ben makko ko salli, ben makko ko imaamu, ben makko ko alajji en, ben makko ko lamɓe quartier, chef quartier on, ben makko ko mokobaaɓe wi'en hoɗo ngo. Bal hay si wonaa ɓe ɗum, yoniino ma teddungal, yoniino ma moƴƴere nde tawnoo ko a tawaaɗo e compagnie gollanoowo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko a tawaaɗo e jogiiɓe carte membership on, membership card, carte wi'ooɓe la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ɗum ɗo yoniino ma banndiraawo, ka hiwa hoore ma, an oo ɗo suka, ka hiwa hoore ma, hara defaali o ɓiɗɗo ɓee ɗo ɗum ɗo. Si tawi keefeero ŋiñiraama, aybiniraama fii ko o ɓiɗɗo wonaa halal, ko wi'etee kon ɓiɗɗo ɓaawo, yani ɓaawo hoggo, wonaa ɓiɗɗo nder galle ɗen. Enen julɓe ɓen, ko honno wayte weltorde, yi'a goɗɗo no yahi, heɓanoyi suka, suka on daroo yedda, wona haa o boobo njanɗa, on suka o ara o dartoo, o inna min miɗo arani ɓiɗɗo an on. Parce que no heewi ko yimɓe noddata e lanndo ɗum. Ɓe inna jooni noon o suka o salino reconnaissugol ɓiɗɗo on. Jooni noon ɓay paykun kun njanɗi kun labaama, jooni o ari o imposi kadi o wi'i ko ma o hetta ɓiɗɗo on. E moodi. An yonaali ma bone mo waɗɗa ɓiɗɗo ɓee ɗo on. Taw ko ya ar kadi impose ɗa wi'a honɗum an ko ma hetta o ɗo. Ma ɗum jiwɓe goo bi rabbil Kaaba. Jiwɓe goo. Ɓe wonda e gorko ɓe heɓirana on ni. Allah moƴƴo e maɓɓe okkora ɓe gorko moƴƴo julɗo jaɓidoowo ɓe e ndun reedu, hara ɓe anndi wonaa ɓiɗɗo, hara ɓe anndi oo ɗo ɓiɗɗo ko ni heɓira. Kono ɓen worɓe ɓe moƴƴo e o ɓe jaɓa ɓe jomba o. O debbo accoya ko woni wo, iwa ɗon kadi suuɗo on gorko yiltitoo ka njaatigi makko. Ya wona toon balɗe arta. Wallahi mi heɓi nodduɓe lan, wowlaninmi ɗum, mi tawi aduna on, aduna on no hawni tun, musiɓɓe julɓe. Sinaa ɗum goɗɗo wondi e gorko haa o heɓiniri mo ni, o okki mo ngon ñakko ɗon. Tawa ko debbo duwanooɗo wonde ka maɓɓe hannden kadi jooɗo deƴƴino. Allah itti gorko goo moƴƴuɗo ka muɗum, addi mo, jaɓidi ma e ndun reedu. Ƴettidi ma e on ɓiɗɗo. Wi'i mi wakkilto mi ne'a ɓiɗɗo o. Mi jogoray mo wa ɓiɓɓe am ɓen. An tawa alaa ko waɗa yoɓitirgol on gorko, sinaa accugol mo ɗon kadi suuɗo yaha ka ndun bandiiru. Tawnoondu si mo faalanano ma moƴƴere, ɗo yo waɗde makko o waɗu ma ko o arayno o toro ma o jomba ma. Donc haray ɗum ɗo no hawni. Idan ɗo o goɗɗo duwaaka weltorde heɓirgol ni ɓiɗɗo. Bal en laɓɓinanay ɗo jama on. Si woni ha goɗɗo heɓiri ɓiɗɗo, ni ɓiɗɗo ɓaawo dewgal, ko nene mum jeyi. Gorko hay e gooto mara droit ka l'islam argol landito ɓiɗɗo mo o heɓiniri ni goɗɗo. Wona ɓiɗɗo ma non, l'islam jonnama on fes. Ɓiɗɗo si o heɓirama ni, tawi na e dewgal o heɓa, ko nene makko jeyi, ko famille nene makko on jeyi. Si on ɓiɗɗo si ko jiwo, si o jombete, ko famille nene makko on fewjata. Si ko gorko, si o jombay, ko famille nene makko on fewjata. Nene makko e kawra e maɓɓe kanko ɓiɗɗo on, e patira e makko ɓen, sengo nenera makko on. Ko ɓen okkitirta, ko ɓen toranto, ko ɓen tenganta, ko ɓen watta piiji ɗin fap. O mara famille baba la few. Si goɗɗo ƴacci ko woni wo ari wi'ima no arani ɓiɗɗo mo heɓini ɓiɗɗo ma, siɗa mari feere nangu mo haɓɓa mo, kala ko waɗɗa wawɗa mo wadde waɗu mo sina wargol. Par ce que hara yawre nden nde hatti. Hara yawre nden nde hatti. Idan ɗum yimɓe ɓen ara e lando ɗum joni non ko honno men jonnitimo ɓiɗɗo on ka ko honno, ɗum non ko angal famugol non. Ɓiɗɗo on ko debbo on jeyi, yo toro Allah yo Allah yaafo mo. O wulla ka Allah. Si debbo on jombitama, gorko jombitowo mo on, ko si mo faala o ƴettidama e on ɓiɗɗo. Si o faalaka, o wiyete min mi jombete, an kono ɓiɗɗo ma on arataka an fes. Ɓiɗɗo ma on yo o wonu ka siɓɓe ma ɓen, ƴetta bandiraɓe ma ɓen, an debbo on, si ko kaw ma, si ko fami ma on do ton, wawɗo ma ne ande o ne anama. Yani si sonnajo heɓiri ni, o heɓoyi ko jomba mo, na forcé yo on gorko jombo mo, ƴettu ɓiɗɗo makko on adda daka makko. Par ce que ko ɓuri hewde kon, si on ɓiɗɗo ɗon ari, debbo on jibitani ɓe ka galle ɗon, ɓen ɓiɓɓe ɗon ɓe sikkay oɗo ko ɓe baaba gooto. Ñande gorko on maayoyi wo, on ɓiɗɗo ɗon o haɓɓitoto kadi ɓe sendoyay ko ronete kon. Harale o mara ton geɓal. O mara geɓal ka nene makko jombitaɗo. Ɗum ɗo fof ko nene makko defi mo ɗum. Haray ɗo ko andugol tum ɓayi nani ɗo ko ɓe wi kon ba'da zalika zanim. Ɓiɗɗo o ɗo, ɓiɗɗo kadi ko ñoƴiraɗo wiyede na ɓiɗɗo be muɗum. Ko ɗum waɗi si wiwɗen, ɗum ɗo si waɗani gacce heferaɓe ɓen, ko julɓe ɓen ɓuri hanude hersidugol ɗe ɗum. Yo Allah dandu en ɗum, mo kala toro Allah, yo Allah dandu mo ɗum, o tigi reno kadi. Ɓay ɓe innay, Allah reni condi wo sini haɓɓi. Nam, Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɗo, an kana, jonnon mo landitade question. Fi o neɗɗo mo sifiɗen ɗum fuu. Wiwɗen ko oɗo iteno Walid ibn al-Mughira. Buy kono jaɓi ko oɗo. Wowla e oɗo aya. Allah wi an kana, e ko ɓay o, o laatike, dha malin, ko o jomiraɗo jawdi. Walid ibn al-Mughira, ko marnoɗo jawdi, l'un des plus grands richards de Makka. Ko ɗum waɗi ko tawi ko mo wondi e o jikkuɗa fuu, kono himo marno place makko on ka Arabuɓe ɓen. Himo kontano e mokobaɓe Makka ɓen. Fi hon ɗum, wiwɗen par ce que jawdi ndin no ton. Ɓe okkoray fi yo inde maɓɓe nden ƴaw. An kana dha malin wa banina, e ko ɓay himo mari jawdi e ɓiɓɓe worɓe, ɓe wi mo marno ɓiɓɓe worɓe 10, ɓe fop maɓɓe Allah wurni ɓe. Ɓe fof ɓe woni sagataji, leere no fewndo no Makka, hay enen hande. Si goɗɗo no mari jawdi, no mari ɓiɓɓe 10 worɓe, hari on say kamɓe yawgol ɗaɓɓere ala. Ko sa fini a tawi ben ma no mari, an kadi mo jonde ma waɗa business, jomba wondon ɗon, kala ka o yahata, kala ka o nodda, kala ka haaju musidal ngal yani, immo ɗon aron ɗum fuu, yaadon e baabe mum, jama wiya ɗo yaada, ɓen na modi kaari no waɗa barki. Laari o e ɓiɓɓe mum ɓen no yaha ɗo. Imaginez-vous, si goɗɗo heɓi ɓiɓɓe worɓe 10, o fokkiti yahugol, njowo woni riika nano, njowo woni riika ñaamo, o woni tumbo ɗon himo yawde. Tawa e hoore ɗum kadi c'est un milliardaire. Modi, ɗum ɗo no yoni ko weltina goɗɗo si tawi hara ko ɗaɓɓowo aduna. Amma noon si ko ɗaɓɓowo lahara, ɗum ɗo weltinimo wo si tawi mo andi ɓe ɓiɓɓe makko ɗo ko jannguɓe Islam, ko ɓe noddanoɓe Allah, o andi kanko jawdi makko ndi mo ittande ndi sadaka, himo rewde Allah ɗon kan kadi o weltoto. Kono sina ɗon ɗum ɗo weltinta. Allah noon landi question o. Ene, e ko ɓay o mi arsikimo jawdi, e ɓiɓɓe, ko ɗum waɗi si mo waɗa nde bewre ɗo fuu, ha déjà idha tutla alayhi ayatuna, si jangama e dow makko ayeje amen ɗen, ko honɗum o jaaboto? Qala, o wi'a, asatirul awwalina. Ko ko Muhammad woni jango ɗo, ɗum na Alqur'ana ni, ɗum na kesun ni, he ɗum ko tindi yimɓe feƴƴinoɓe woni qissade ɗo. Subhanallah. Ɓenna ko tindi e taali, ko yimɓe feƴƴinoɓe waɗayno kon, ko ɗum Muhammad woni qissade ɗo. Na fussina ɗum. Allah daali, awa ɓay tun o woniri ni action makko on, mi waɗay mo ko fuu andira ko o jaasuɗo. O wi, "Sanasimuhu alal khurtumi." Mi waɗay mo maande ka songo dow kinal makko. Maande hara fi hon ɗum, tawa ɗum ɗo jaasinay mo, kaaninay mo, fiyo fof kadi andu ko kanko ni. Karma ko ɓe wi ɗo, ko waɗi si Allah janti kinal ngal, ko parce que neɗɗo ngari makko kin fuu, ka yeeso makko ndaarete. Surtout ka kinal makko e ka gite. Ɓay yeeso ngon ko ngo labawo, si tawi kinal ngal kaani, gite ɗen kaani, neɗɗo on wondata ko ko labako. Ko labini neɗɗo ko kinal ngal e gite ɗen. Jon non Allah daali, o waɗay mo maande ka hoore kinal, o neɗɗo jantaɗo ɗo fi mum. Karma ko ɓe go wi, ñande Badri, o yahuno o barminoya ka kinal. Woɓɓe kadi wi, "La, na kanko barminano ko Abu Jahal." Ala kulli haalin, en andi ɗo ko neɗɗo Allah jantiɗo fi mum, o wi non nelaɗo wota ɗofto oɗo. O wi an julɗo on kadi, kala ka wuurɗa, wota jaɓu ɗoftaade sika o neɗɗo jantaaɗo ɗo.